no Dio. Assalamu alaikum bandiraabe fulbe eden do yeto wor fergo wadaabe he galle Aboubakry Djibril Wadi Sow eben do yeto be do fulbe yontaabe hanni jogi e bangi jaraagol gal bandiraabe mbedi yidno mon namnaade sedon hunde yar e hon jirdon honi de ben min do yete fergo wadaabe galle Aboubakry Djibril Wadi ben Aissata Ramat ben min belti hande o do jala minen ben min kede e de meje rokkondi am yimbe jartuf meje e do yel min ke onon nen min beltini man onon jom pindi tv min beltini mon han fe on jaraam eden tawi do non worbe fulbe yontaabe hande joodibe do yete en pewnde tawden dum eden pewnde attay totte hen got tan kongol mun halnemi hande e ko woni darnde mun he nyalaam he assalamu alaikum bandira wa rahmatullah mbadda selli indi ma yettode ma ma jibmanga hanga on wor ummida meme ko hammed dolo ko adduno ma hande e onde do nyalam addimi do hande ko ballalam e hedde attay e far sarawodi e tammi binum nindi hen ko dum woni hen aga ko yanglam min wal ballalam hen a jara bay wadi yo ayo maka tumelam e amina tabu yo e ado chukongel bandiraabe eden ha joni he nder worgo fergo wadaabe galle Aboubakry Djibril Wadi Sow yaadude e group men Pindi TV ha joni eden do e nder wañ he eden jew he rewbe tan hen jewir henan kalir hen assalamu alaikum assalam da mawdo arkal an hande hon jirda nyalamo jirri mi nyalamo ko weltare weltare e mbeɗi min bismi arɓe ɓe mbeɗi min belti hen mbeɗi min teddindumen hen e Pindi radio Pindi TV e weltare e puloago e kala dennagal garɗo ɗo dargal hen nde ko yoyiɓe ɓe ñaam jara golle ɗe pewo nde bolol ɓuuɓa ha hunde nde joofo mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin nodde ɗo ko Boubakry Djibril Wadi on woni mawɗo fergo waɗaade on woni kadi village sumen ɗo e dendangal ko takki ɗum labga nani mbeɗa weltini ɗumen gila diewnuji hedde he fof ko takki labgal ha kayen programme mumen mbaɓɓe pelumen ha gari ɗo e wuro Boubakry Djibril Wadi fergo waɗaade besomilla mumen min beltanima ɗumen oɗon jaade noon e Pindi TV mbeɗa min jaade he mbeɗa min jaade oɗon jeeɓa Pindi TV mbeɗa min jeeɓa wallay pulaga noddi yo pinta jarel yo ayo urai soyo jewal buri jewbe yo ayo ifati bojel yo ayo urai bojel yo wallahi pulaga noddi yo ayo pinta jarel yo ayo urai soyo jewal buri jewbe bandiraabe eden do ha joni he wor fergo wadaabe wonande Aboubakry Djibril Wadi caggal do ummiden hedde tufoobe e defannoobe attay en gari do yete defannoobe hande be en ji dendangal heewgal e fulbe gari do hande nottaade Boubakry Djibril Wadi ko wonno darnaade mu en hande ko ardi min jewto tottindir miijoji he faade gaynaako he faade kanyumen hodum jeewo hodum jaariri yes e gaynaako mu en tan yettude Baba Abou Diop gardiide Pindi TV kanko darniide men tottude men micro mun pour yen ƴewan bandiraɓe kalko heewi hande he ñalama o min jetti ɗum e wiide tan tawi wonko sagge haalka walla wonko fewani haalka oɗon jafno oɗon ganda tan hande noon haala weeɓani neɗɗo ne wawi jomde oɗon jafno min ñaagowo bandiraɓe musibɓe tedduɓe ha lawol gongol ɓa ɓuuri fewde ɓuuri yodde on jarama